Doumbouya, assassin. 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 Doumbouya, zéro. Doumbouya, zéro. Assassin. Doumbouya, assassin. Doumbouya, assassin. Doumbouya, zéro. Doumbouya, assassin. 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 Doumbouya, zéro. Doumbouya, zéro. Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop la landi siko jawontre partiji mon wonɓe siwude Fodéya Image Diallo. On hi'i e o debbo ɗo, o arno e nde nokkure nodditande ɗo, ko tawata en fop meɗen eɗen andi rewɓe men wonɓe ɓen Europe. Wona mo kala engagé. Hay na hala ferno wonɓe ɓen ka pays. Wonɗo Lagine si suusali wolde, wonɗo Europe kadi suusata wolde, no wawata marsirde non. O ari, malgré modi makko ari, mais kanko kadi o ari. Kanko kadi o ari, o holli ko wawi kon. O waɗi kadi ko wawi kon. O ƴetti micro, o waɗi kan kadi ko wawi kon. Oɗo hakkunde mon e Allah. Yeetela. Oɗo ɓura rew worɓe 99 personnes wonɓe e nder o Mamaya, Mamadi Doumbouya wonɗo wadde Belgique ɗo, hakkunde mon e Allah. Himo ɓuri. Himo ɓuri eɓɓondirtaake yaade taake fii muɗum kadi. O debbo mo wonno yiɗi ɗo, na fii modi makko ari hatta wara ka. En yii sorti makko e saajo go, o wi'i politique, si innama politique, na fii worɓe ɓen to, hay rewɓe ɓen kadi no mari konngol e bannge politique. Ko goonga. Fii honno? En fop meɗen, iɗen andi hannde, kala hannde innuɗo hannde tawte Mamadi Doumbouya, ko fanɗi o kan kadi, si tawi tun ko Europe woni, tawi ko kanko o waɗa on, o créé on marche de ɗumana de soutien. Kan kadi, ɓe wawi mo jonde wona no ɓe jonniri ɓeɗo ni 50 000 euros, oya kadi 50 000 euros. Ɓe waɗuɓe o organisation ɗo. Woɓɓe no ɗon no jonna e maɓɓe 100 000, ko tawata hakkunde maɓɓe kamɓe wonɓe ɓen organise de. Fii tun yo ɗuman. Ɓe polisi ɓe dari, ɓe gardi ngol laawol hakkunde maɓɓe ɗo, ɓe jaɓaali ɓe traversa ɓe tawoya. Par ce que si ɓeɗo daranoyke hakkunde maɓɓe, ɓe traversano ɓe yaha ɓe tawoya, ɓe yaha ɓe jiiɓano programme maɓɓe o. Ɓe a ɓisike hakkunde maɓɓe. Ɓe polisi ɓe dari ɓe ɗo ɗon sikkude ɓe ko ni tun, ɓe ko yoɓaɓe taw spécial. Par ce que ɓe humpitike, a yii déjà ɓe change no premier ko ɓe wino ɗon. Ɓe ari o lieu ɗo kadi. Fii honno? Par ce que ɓe andi jama on aray bonnana ɓe. Tawi ko ɓe ɗaɓɓu taw gardayɓe, tawta ɓen non ko ɓe yoɓuɓe kadi des sommes, des millions. Ɓen non ara gardana ɓe ɗum non. Ko fanɗi fanɗi o, o financement o propagande maɓɓe waɗuɗo ɗo hannde Belgique. Ko fanɗi fanɗi o ƴetti 500 000 dollars. Wallahi, ko fanɗi o ƴetti 500 000. Ko fanɗi o ƴetti 500 000, sina ɗum ko haada dow ton. Ɓe aruɓe ɗo kadi, na arirɓe ni ton, ɓe sukaaɓe ɓe yiɗon ɗo no ara ɗo. Ɓe kadi ko jonnaaɓe goɗɗum yo aru. Woɓɓe maɓɓe ko Lagine yi, woɓɓe maɓɓe ko Malien ɓe, woɓɓe maɓɓe ko Ivoirien ɓe. Jonnaaɗo ɗum manna, complot. Woɓɓe maɓɓe kadi ɗo ɗo ko force spéciale, ko ittuɓe tenue on ari watti t-shirt ji fii waɗangol Mamadi Doumbouya campagne. Wattane hiila moƴƴa moƴƴa. O debbo ɗo himo ɓuri worɓe 99% parmi ɓe aruɓe ɗo. Par ce que kanko mo yo yimmike o défendi droit makko mo yimmaade woola fii waraɓe ɓen. Mais ɓeɗo no andi fii waraɓe ɓen ɓe wolata. Hiɓe andi fii kidnappaɓe ɓen ɓe wolata. Hiɓe andi kadi fii, on nani hay France 24 yaltini Aliou Ba, sabu tun ko ɓe yiltinmo kon ka maison centrale. E o wonno ɗo kellude takko makko non ko ɓe condamné mo, ko ɓe naadi mo prison. Fii honno? Ɓe no waɗi ko hakkille maɓɓe, ko kamɓe tun jeyi Lagine. Ko ɗum minnatama Salimatu, franchement, je suis fier de toi, je suis entièrement d'accord avec toi. A yalti na fii modi ma ari, ɗa wawno eƴude ko suudu wona takko sukaaɓe ma ɓen. Kono a yalti haari. Mi yi toon kadi e Mayi Diallo. Ko minata jama on yo wakkile ɗo e moƴƴa wata gooto am wata ɓe ɓitti en ka nder pays ɓe ero ɓe ɓittinana e nder Lagine. La weltani fédéral on o tawata kanko kadi o wawi mobilisude ngi jamawil ɗo. Mi inna ngi jamawil ɗo fop. Ari hewti ɗo. Mi inna fédéral on merci beaucoup. E la weltani ɓe kadi. Belgique, wata on jaɓu jama on yaha toon ɓe manipula on. Foto on créé toon fus ɗum annaji soutien Mamadi Doumbouya. Kala ko ɓe soutien, kala ko ɓe créé toon fi soutien gol dictateur ɓe yiye bonna non ɓe. À très bientôt, Fodé Image Diallo.